العالمين ويكون قد ففتنينه دي تشيرن إبراهيم حال ديتان كون قد ففتنينه كون ويلتار ميدن اجابونغال غال كون يد ميدن تن وقتاين سونا يلتن هن كونغول بيننا الصوت من بيننا كو عديان من بدحمي ترى دم أدنتين جتود كونغول ونون الحمد لله رب العالمين سجل يتود الله يقول لنا الله صلى الله عليه وسلم الله أديمن إمبلم مكو يهدر مكو أي وقت من يتيو من غري من غردي كده إنجاز جبه توفيرونا نتشن إبراهيم يروني دوس من هذا من الفوف من جدي كونغري أمن شل من نار أمن أمة دندر برد بوب برد برتار برتيل فور إدن فكال فوف من بلتينو في فوتان كاغانغال كوني المداغانغال الله أدي أن جكر أندم نو تير إبراهيم يرني حيهون على حسدو كمن غدي على من غدي كاي كدحمتاد ييد أون سايجن جاجني كدوما الله ودي أون يندري الله وديد حكونا جمون حيث نندران حكيل تونغا سها حكيلو إنتارو أرتي مكو روك نوكا ويلتار إنو بورا ويلتنو جبا كوينغالما غرا هاي نوكو جماب تشيردا بتشيروما ويلتار دي واتينو إندر بردما باتينا إندر بردما إن جاء إلى ونقول كفودا جو يدا وبير سبوا من يدي كتان فوف من غرا من جيون جكريدي عندهم ونحكي من ودا ودي كوارتي أمن كنا كاري ودي كوارتي مول ند تقول لكم هاي دول الله ما جند دول الله تجري ولدي دن بمرتبة عند سود ممن إن باي هبد كهبتا كون ولي وبكادي ما يار كويد ما يونير ما جوكندير ما ويلتندير ما نفندير هنودي دول الله قال يا يوتر تمنا دي فوف من هو الجنگ موبة تيرنا بشير باري دارد مك إورونغو الإسلامي كالانغال إن فوق إنجي كم بكم إبن غوري كون إنجي كري إننا زنجمنا دي فوا بيجنگ مك ما أرتو هاي جود تيرنا الحسن من ده هند كونكو جورني دو كم بفوف دمغال مب كونغال مب جنگ مب فوف jungo ma Allah wadi jen Ibrahim wiruni konko jokkondira ha yettido damede fof ko oditina amen e yaajnani amen ko susni en en daw kongudi modon e daw moddirodi modon ha yettido celminadi arte jungo ma sikki ala hen wonbe do be fof ma heppen kono me ngala do be kadi ma yettune cemilani mabbe kadi kono men yejjitani جاتي من هون تشرنا علي نجيل مو يتم تبدل مكو رأسن ديه أرتد إمادن كيدان فن غاردن من غارغال مكو تبدل مود الجماجي غال مكو من هي ويردو تبارك الله دارن مكو اورhe enji do e wobbe wonbe do be fof min jigitani hen mode cetal fulbe no ceerno Ibrahima jodi do fulbe fof wi cenza
ko particularité mawɗo woni ɗo sa ari ɗo mayira en ɗamma kono mayiɗo Fuuta ɗum inne jeeya e ko nantini amen e oɗo weekend sa ɗum wonno ɓurtari en ko ene heewi kono ko dañaten ɗo ko ɗo tan dañaten ɗum nde wonno ɓurɓe almudagal mawni e almudagal ina muyni e almudagal ala ko yoɗo ɗum ala ko yiɗi sowona almudagal ngal ɗon almudagal noon ko ngal woni ɗo nde wonɗo ko woni ɗo ko fof ko jannguɓe ha baari ha gayni ha humpiɗi ha andi woni holko woni almudagal ko ari jotti e dow almudagal ina welɗum noon ko ina findina ngal ɗon almudagal nde wonɗo goɗo wuro sa woni hen almudagal ma danta ko kono noon ina nder jaati ma o ko finninta ɗum woni gara e dental jiya dental ngal moni fof ko woni ko ene yalta ko woni ma ko yalta nden ɗum fof wonde belamma ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin fuutankagal ngal feeñi ɗo jabbulle Fuuta ɗe ɗum min tawi ɗo ɗum min jiiɗo wonno fuutankagal wona ɗemgal ngal tan ko aadaji mum e jikkuji mum fof ari to hawri gaay min gari jokkude enɗam hono no min garɗonno ni hitande fof fa tabarakallahu min belti yimɓeɓe fof e oɗo aljuma tedduɗo min gari min jarno noon jatigue min feronnaɓe darde tinɗe ɓe dari to Vernato ɓe mbawno arde tan ɓe koota ni ceerno Ibrahima wirni jabbade ina weeli onen duusde ɓuuri muusde ɓe duusi kadi eɓe belti balɗe 4 min goni toon nde balɗe fof koye belamma e weltare tan min goni jibi e miñum e dendagal wonɓe toon ɓe fof min gardi so tawi wirdama ha gaynama o on saaha ɓe duwone ɓe wawa ruttade on jarama min jii teddugal ngal joom ñebbe ɗe ni min jii teddugal ma koni tan hewno waade hitande fof koni o waɗanno rawande ko mbuusilo adduno ko Allah hoddiri koni tan wano so yetti tan ni o waɗi to ceerno Ibrahima kan nden o serti hen ayi ɗo mi tottimo ala fof to tuñiɓe mbuuso ala fof to ñiɓe nde wonno wawno moftude o mofti o moƴƴini nder garam rawande Allah wallu min mi yeehi julɗum to Casamance nde min jetti min jii toon ko hawni mi yii toon kodde ñebbe mi meeɗa nan ɗum amin ko bambiloo min gandi bambiloo ko teeru koye ladde wiyima min gaddi on ko ɗum mboɗo sikkono ko dammule en walla ko gueɗe mbaɗe noon joni tan ha ɓe gaddi bool mawɗo ɓe joƴƴine yeeso meɗen waaji o noon wonno ko mawɗo o andi gueɗe ɗe ino soyni tan o andi ko affaire nde cikkanno maraw kodde tan maaro cikkanno ko kodde maaro en walla gawri en o yi ɗum ko kodde ñebbe lewru emen pewno ɗum ene satti fewnude mi waajo yii ɗum nde tan joni min ew joni kay nawe tan nawe ɗum nder tan nden o wayli yiide booro joni noon min jeehi ɓe jeehi ha teddugal gasi mimi an kodde ɗe addumi yewso an kodde addumi meɗe hen ƴamduɓe wiya a min ne mbiyani te kodde ɗe ko congrès na noon tan wayi noon tawi ɗum ari fo ay jungo makko o mofti nde garam ɗum hawatani no waynoyi tan noon wayi Allah jarama ceerno Bari min jettimo ceerno Bari o jarama no fewi min beltima jokkere endam yiyodirde jokkene endam e rewodirde Allah tabarakallahu so wirdama tan mataw hankadi eɗen yeehe on tampi e jonde wonne yidde amen wirdidde e moɗon kono neɗɗo e yiddemo kono ko Allah tan gaynata kono ko ni Allah gayniri kono noon ha joni feewi ha joni feewi emen soyno ceerno Demba machallah min beltanimomo no feewi bare soyno Gayda ceerno Gayda yi dendagal fof mbiyen
en ne ko yimɓe ko hakkille atte e moɗon yalla yobon moƴƴere yalla teddino on yalla humtul haajoji mon fof bijahi nabi Mustafa al karim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh